Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Tindinore nde garden hande en tindinay ɗum deydey ko larani Google ma bo mi wiya téléphone maɗa a wawan a wolwida be téléphone maɗa banta non mi matini on a wolwana téléphone maɗa a wiyanga waɗanam kaza nga waɗane kaza. Exemple man ni a wiyan téléphone maɗa téléphone am nastanam deydey ha YouTube ɗaɓɓitanan vidéo wani kazajo be hoore maga na sey to an a hoosi a nasti YouTube a windi vidéo wane ko nandi be majum ɗum waddama ma bo a wiyan a wiya Google tan natanam ha WhatsApp sey ɗum natani ha WhatsApp ma bo a wiya ɗum natanam ha Facebook sey ɗum natanma ha Facebook e ko nandi be majum ni ɗum dedey jahal yeeso ngal kujero mai ɗum yehi yeeso min tawi hani min kolla en ɗum bo hanayi wona enen bo en anda ɗum hani en anda dedey non mai ɗum no ɗum warate jotta a hosa téléphone maɗa tan a wiya téléphone am natanam ha YouTube ɗaɓɓitanam vidéo wane kasajo na sey to a hoosi téléphone mai a nasti YouTube a wari a windi vidéo wane ko nandi be majum kanjum ɓe hoore majum ɗum nastay tan ɗum windanma ɗum waddunoyma vidéo wane mai tan sey an bo a waɗa ko larugo ko nandi be majum ma bo nastanam Facebook waɗanan kaza ma bo nastanam WhatsApp waɗanan kaza ko bo a wolwana téléphone maɗa mai tan a wiyanga Google moyejo woni kaza ko nandi be majum exemple a wawan a wiya Google moyejo woni Cristiano Ronaldo ɓe hokkete tarihi mo woni Cristiano Ronaldo e ko nandi be majum ko aɗa ɓiɗani goɗɗo mo marɗa haaje fof e ko nandi be majum mi tanmi ɗum tindinore fottane ɓiɓɓe nder meɗen bo ɗum deydey yugo ɗum jahal yeeso ngal ɗum yehi yeeso hani enen bo anden ɗum anden deydey no ɗum warete dalila min mbi hani min gaɗana en vidéo musamman dow majum non on giyan en gayrino waɗugo vidéo ji en direct banni ɗuɓɓe nder moɗo ɗo bindana min ɗo jam to min on mbaydi waɗugo vidéo sey ɗon gaɗa vidéo screen recording e ko nandi be majum miɗo matina on waɗugo vidéo banni meɗo yake feere ɗum ɗon mara saɗirma be wonnugo wakkati ko nandi be majum kanjum waɗi giɗon min mbayri waɗugo vidéo ji banni ma yugo nden no jama min mbi accu hande hamin gaɗan en vidéo en direct banni may ɗo gam may ɗo tawa billa on be surutu hani dilla nder vidéo may ɗo jengen deydey no ɗum tammi salorago amma hedde ko may ɗo ko larani ƴami meɗen ɗi ƴameten en mbi ƴami ɗi sagafa en ɗo ƴama deydey himɓe kabda binda ha babal community jabano en deydey ko ƴameten may gam may ƴamol meɗen ngol hande mi yiɗi mi ƴama en hitande ndeyere ɗum créi Facebook application Facebook en nasara Facebook ɗo ni hitande ndeyere ɗum créi Facebook man ɗo numéro 1 2007 numéro 2 2005 numéro 3 2009 miɗon keftanami hakkude nder kitale chaque tati ɗo hitande ndeyere ɗum créi deydey application Facebook to aɗo andima a winda to a anda bo a fonda sagafa maɗa a yiya to nangino dole a heftan na gam mayɗo mi tan mi hokkugo jawulatiɗum sahihi ma bo mi wiya jawulatiɗum laɓɗum mayɗo hara gade vidéo ol mayɗo gam mayɗo en dilla e nder vidéo may gen deydey no katta misal amma hedde ko mayɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fuu ta guejjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dadi alama kungel feere wari banta alama lenguru sey on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sey gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo ol kesol fuu on daragol be koyeɗum nonnoon tan guejjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on guingel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo ol mayɗo ngol fottani on ta guejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary ji encourage tamin heɓa min gata waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnoon miɗo toro on tan guejjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage a lien vidéo ol mayɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara mbotoro be majum. yawwa sakiraɓe mi tanmi on daari jotta nda téléphone am ɗo jotta to mi mari haaji ha mi wolwana téléphone mai mi wiya nga maɓɓitanami WhatsApp ko nga maɓɓitanami Facebook ko mi yiɗi mi nasta mi laara vidéo goɗɗo ha YouTube e ko nandi be majum ni wala ko yaliyam sey to mi nasti nder application mai mi windi mi yarni hoore am bone ko nandi be majum exemple jotta mi wawan mi wara mi mema ɗo nda kon hankon taton mi tanmi on daari nda ngel retour ngel minimise ko nandi be majum ngel caka ngel memata jogoɗa to a memi a jogake seɗɗa sey a itta jungo ma tan sey a wolwa jotta exemple banni Google ouvre-moi WhatsApp. Ouverture de l'application WhatsApp. mi tan mi on laari ɗum maɓɓitaniyam deydey WhatsApp mai direct jotta mi wawan mi wurto mi loro mi waɗa mi wolwa fayin Google ouvre-moi Instagram. Ouverture de l'application Instagram. mi tan mi on laari nda ɗum ɗo ɗum maɓɓitaniyam Instagram la publication ji himɓe ko nandi be majum nder Instagram to komi mari haaji application je marɗa haaje fof to ɗum Facebook to ɗum ɗumejum fuu ɗo on a nastata waɗa a laara exemple ma en gaɗi jotta to YouTube mi mari haaji ha mi nasta mi laara vidéo goɗɗo exemple en gaɗa ko mi yiɗi mi laara vidéo ko sanda boro mi yiɗa mi nasta bo mi winda inde man ɗo ko mi waɗa recherche jotta ɗum yarnayam bone ko mi sukli ko nandi be majum mi wara mi mema banni tan sey mi wolwa mi wiya Google maɓɓitanami deydey vidéo sanda boro ha YouTube sey mi wara mi waɗa ni Google, je vais regarder les vidéos de Général Sanda Boro sur YouTube.
C'est parti pour la lecture de vidéo de Général Sanda Boro sur YouTube. mi tami on laari ɗum ɗo waɗa recherche vidéo Général Sanda Boro may ɗo ɗum ɗo haɓan ha ɗum waddane mi tami on laarira vidéo man. yawa miɗo darna ɗum haala copyright mi tami on daari ɗum maɓɓitanen vidéo Général Sanda Boro direct tan ha nder YouTube deydei vidéo goɗɗo mo mari haaji ƴamgo fou. Exemple jotta to mi waranno mi wiya Google ouvrez-moi les vidéos de Baba Sadou sur YouTube. D'accord, voici vidéo de Baba Sadou sur YouTube. mi tami on laari na sei to vidéo may ngol fi ton daari ma ono maɓe hoore moɗon on andi na sei deydei to vidéo may ngol fi deydei haala hulugo copyright ha coha mi itta deydei volume may mi tami on laari ɗum maɓɓitanimi deydei ndaɗo ɗum chaine deydei Baba Sadou ɗum vidéo mako ngol waɗi ngol coronavirus mi tami on laari to ɗon laawol koyngol ngol a tokkata kala ko a mari haaji waɗugo recherche fu na sei to a darake a windi to windugo ma yake feere yarnete bone ma bo ɓenɓe deydei mbawata windugo woodi yimɓe feere yake feere a tawa goɗɗo wawan wollugo hunde kam amma wawata windugo nde ko ɓe français ko ɓe anglais ko ɓe arabe ko nandi ɓe majum to a wawan ɓiɗɗa banni may tan a wolwa a wiya a mari haaji laarugo kaza. yawa sakiraɓe mi tami on daari seɗɗa nder timminore no mbiɗe en tinnde lawol ngol a tokkata naftira be téléphone maɗa a wolwana ɗum ma bo mi wiya Google a wolwana ɗum aɗa ɗum nastanan ni waɗanan ni ha téléphone am ɗum waɗanma deydei ko marɗa haaji fuu na sei to a memi ɗum ɓe e juuɗe mala ko anasi a waɗi recherche a windi e ko nandi ɓe majum deydei sakko maɓe deydei ɓen ɓe windugo saɗanta ɗum en mi tami on daari lawol mayɗo ɗum hunde on hoyde deydei non karoton ɗum mayɗo ngam mayɗo on jarama sakiraɓe e ko larani ƴamol ngol ƴamɗen en ƴami hitande ndere ɗum créi application Facebook en mbi hakkunde 2007 2005 be 2009 ɗuɗɓe nder moɗon bindi commentary ngam may ɗo miɗo mati noon ɗum en 2005 on ɓe créi deydei e Facebook fuɗɗi huwugo ngam may ɗo deydei ɓen winduɓe 2005 ma on kepti ɓen winduɓe 2007 ko 9 bo miɗo mati noon on boofi ngam may ɗo mi yetti on sosai on pat moɗon on jarama sakiraɓe ɗum ɗerɗirawo moɗon Adama Haruna sei to en puɗɗi ha vidéo tambingol warugo yeeso. Wassalamu aleykum.